ene mbiya gorko yoyo temedere capanɗe jeene tawaɗe tawaka nde on rokkodirta e makko ɗum ɓe mbiya so yiɗi dande makko hebde ɗum mawa yoɓa nde temedere fof o wi ɗum ko fenade ɗum kay ko fenade woto ɓe ñaaw ɗon koɓe tawaka woto ɓe ñaaw koɓe kollaka ko saria yalti yo almuɓe jaltu hen ko saria yanti yo almuɓe jantu hen ɗum ɗo ko ni wayi so tawi teŋe rokkama o wi so teŋe ɗen rokkama yo rokke ɗon e ɗon tawde joom ne wawi yobde woto won kay omo rokkira nogas less o ñamle so yonti kumal ngal teŋe ujunnaje jeegom o wi ɗum ko weñje koye ɗum kay ko weñje koye kanko mo wawi rokkude o welnoroɓe nogas wiye yo ñamle wiye joni teŋe jonti yo hume e ñamade yo nannu rubu dinar tan o heddi ko ñamle duuɓi tati waɗe ladial ɗum fof ko woppude deftere nde no wiyen toon finno en garten e deftere he ɗum tan kay tampini en hippit risala ma kala ka tawani toon wota haalɗum e maggal tan on sanga nde wa lawol on sa wona rewi lawol ɗum kay haalanani tan lawol nani tan sa seli so kooce nguccima toon pergitima taƴi koyɗe ma an koye tooñi hoore ma goppanta lawol deften lawol yo Allah won ballo so tawi teŋe o wi so tawi teŋe ko nayi karlen ƴoƴode ko kolce mbaɗa hen karno ɗum ne kadi ƴoƴa min ko ɓiyam kolce tan teŋete wiye kolce sappo so mbabba addama nangirama holsere so beyɗiɗi gadda nangire holsere o wi ɗum kadi ko fenade ko hawrude e dow fenade woni ɗon julɓe ndendata kawra e dow fenade dagaki ko kalduɗon ko ciine ɗum tan so ronki ɗum woton kaalat ɗum ƴeewe ko gorko wawi tan dokkon mo e dow ɗum tawde kon rokkiroɓe tan amma noon neɗɗo kirnowo yaha jama feccita ñalawma yaha jama ummo wendogo ene yaha jama tawa so hiiri sagata gorko naata galle makko tawaka nde mbaɗata galle o salmina wiya ko kaari garmi salminde nene wiya omoto wiya soto o yalti kino jotoyo boowal woppaɓe toon nden jonde mumen ko jina makko kanko yummowo e baaba o hande ɓe ceerti fof soɓe jinanini kamɓe ɓe ga ko noon inchallahu ko noon inchallahu taala o wi ɗum juulɗo ɗiɗo ko juulɗo fotani jabde ɗum an kay o wonan ngesa ɗuggitiba abbi colli ala ko mbawɗa hen kono wona haɗo galeyel ma ɗo kay ala wona ɗon yo Allah won ballo o wi so dewgal ngal humama eni somo hurtoyo ƴeewen moƴƴuɓe nawamo tawa wona yo rewɓe e sukaɓe ƴetta bawɗi ndewa hen ene jima ene poɓɓa ha yettoyo ɓeeɗo ko barke lartatane ma ko duwa o lartatane ala ko kuddi kay ɓe lartata batama yitoy to ɗo e kuñakaari debbo fof bawɗo wiide min gila nan mi hoɗandam mi meeɗa suutade e suudam meeɗa serdede ne joom gallam jiilode bawɗo seedanede ɗum ñaagoɗa ɗum yo ar o nanga jungo ɓiye o nawa ɗum to suudu mum o ñaago Allah yo Allah waɗan noon ɓiɗɗo
aɗa narta barka aha aɗa larta barka aɗa barkinoro ko ni foti waɗe o wini kay kam foti waade so tawi noon ɓe keɓoyi toon joom galle o aroyi joom galle aroyi suudu mum somo yaha kabremo kanko ɓiɗɗo debbo joom galle o fayi o paada koto joom galle ma kala ko yamirma golla kala ko yamirma kala ko gorko ma yamirma jabkoy ko joom galle ma on ne joom galle so ari wiyamo salligo hesɗitin salligima kanko gorko hoore o salligo so ɓe gayni o darnamo e sera makko o darna debbo oɗo sara makko ɓe juulda darɗe ɗiɗi kamɓe tan e Allah e suudu mabɓe soɓe cilmini oya debbo duwoɗen mboɗo duwo aɗa wiya amini duwotoɗo biyowo amini ko ndendi duwaw o ɓamta juuɗe kamɓe ɗiɗo fof o wiya kalifam an dey daknanimi korguel ma ngel an daknanimi ngel mboɗo ñaaguima ya rokkami makko geñgol moƴƴol ngol ene reena alqur'ana ngol ene reena gande diine ngol ne jokka en ɗam ngol ene wallitami somi lo'oyi tawane suurami tawane wallitami tawane rontami tawa ko moƴƴuɓe joom diine en jokkoɓe en ɗam wi oɗon wiyanma amin omo wiya amin so ɗum duwaw gasi malaikaji tawete ene mbiyana on amini so duwawuji mon kawreɗin malaikaji Allah jaabima ɗum fof sabu ciftorɗa Allah koɗo Allah yejjitte sabu an ciftorɗa Allah koɗo Allah yejjitte nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko woni ne howo leñol ngol o wi en so tawi ɓe gayni ayi ɗum ɗo wona nelaɗo Allah habrini o sifa gadano ala ko qiyas ɗaɓɓude barke ko kalanmi joni ko yiɗi haalde joni ko ɗum woni haala nelaɗo Allah o wi soɓe payoyi to leeso mabɓe ɓe keɓtoyi leeso mabɓe omo tindinma an gorko o wi sallllahu alayhi wa sallam ida qa'ada arrajulu bayna sha'bayi almar'a o wi gorko jooɗima hakkude jokli debbo o wi so tawi gorko jooɗima e hakkude jokli ɗiɗi debbo omo faye makko yo wi بسم الله الرحمن الرحيم اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا خليفة يا ودت من شيطان لكم غرزقين دامين يا ودت من شيطان أريدم كتندين أورن لا الله أريدم كم وانا on jammatan hatu jom galle joguito ɗum tan e on sifa so tawi noon weeti koɗo walima yamira koɗo yange yamira koɗo ñiheeje e maaroji en e kafe en e goro en koɗo yamira e kattande ma saafini yo waɗ yange ko sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yange ko sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so dammuwol o wawi woto o haɗe wadde ngol ko wawi so gertogal woto o yawane so tawi ngaari o wawi woto o haɗe so gayɗiɗi o wawi woto o haɗe kala ko wawi o hirsa o defa o nodda julɓe ɓe ɗo galle makko ɗo yoɓe gar toon ɓe tawe ɓe ñaama toon kono debbo e gorko noon woto ɓe jiiɗu toon dey soɓe jiiɗi ɓe jillodiri tan nan kadi sunna o fof bonni ɗum duwaw nelaɗo Allah hayti ko bakkat heɓoto on kadi labudda serde to rewɓe gonata to taw wonɓe gonata toon fes so rewɓe defi so kamɓe defata kay ɓe gadda ha e nokku ɓe joƴƴina ɗon fofof ɓe jaha laaɓi mabɓe ɓe cuuroyo to worɓe ummoga jaha gaddoya lehe mumen pecca yimɓe ñaama nduwo o yange noon ko yamirore makko ɗum waɗi o wi so neɗɗo noddama yange alay sago yo noto hayso ko korɗo o suusata salade hayso
korɗo salima nelaɗo Allah wi alayhi la'natullah noddaɗo e walima saliyade kudde Allah wone mum koma ngara mbiya ko ma kay notoɗa jettoɗa gantina gantuma komi korɗo aywa nde ɓoccitoɗa mo noddaka hen noon so jolama wasa on e sungo hoore mum so jolama wasa yaade so gasi nyande hen hankadi gasi walima wa yange ko nyalawma goto ko warete e wirtete ko nyalawma goto so nyalawma gasi balde jeeɗiɗi ɗum ko fenande balde jeeɗiɗi Mumbai ko ɗum fenande ya andu wona sunna ko suka debbo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ina rokki mbomri gardi ina tawi rewɓe resaɓe ɗon woɗɓe o tawiɓe o rokki ɗum balɗe jeeɗiɗi nelaɗo rokkimo balɗe jeeɗiɗi woto yon yontodire hatima balɗe jeeɗiɗi beele omo wowta joom galle o o wi ko ɗum rokkimo balɗe jeeɗiɗi so tawi ko ceemeɗo garɗo on ko balɗe tati totta ɗum o rokkimo so tawi ɗon woɗɓe so tawani woɗɓe haala ala kono damboɓe e dambordu o wi ko ɗum aada bonɗo damboɓe wiyoɓe koɓe damboɓe ɓe ngara ɓe taaro debbo janano ɓe jooɗo e suudu mum o wi holkoɓe tindintamo ɗon woto haaldu e makko hawo yeyenma tawo woto hollumo yeeso ma hawo murtuma tawo so tawi omo yiɗi faade toon joom galle gorko ne yiɗi yaade to joom suudu mum ene yewni joom suudu mum ko koɗo e makko ko jombajo omo yiɗi yiidemo gorko ne yiɗi yiidemo ronka yettademo eɓe taarimo ɗon tan so naati suudu omo yilkino kaake beele o yiya joom suudu makko o yilkino ɗon hawa tampa o yiitata nde wonno ko yinno yiide ko eɓe muuri ɗum o yiitata ɗum ko yinno yiide ko eɓe muuri ɗum eɓe ndeeri hakkunde mabɓe o wona ɗon omo yilkino hawa tampa o yitata o yalta ko yinno yiide ko ɓe kaɗimo ɓe mbi koɓe damboɓe o yiɓe kay ko rambalɓe wona damboɓe koɓe rambalɓe ɓe wona damboɓe ko fenande nde poɗɗen ittude ceerno wi ko fenande nde poɗɗen ittude so tawi Allah arzigini en ɓiɗɗo debbo arziginama hen hakkude mabɓe on ɓiɗɗo ñande jibina ko sunnaji tati ñande o jibina so jibinama sunna garwanijo ko o loote hawa laaɓa ɗum ko sunna dewɗo hen ɗon e ɗon o totte bawɗo noddinde noddina e nofruma ko ñamuru o wurna nofruma ko nannu e anniya nannude ɓiɗɗo o sunna aw ko arwande ko waɗante sunna dewɗo hen o wi sunna ɗimon ko toɓɓirɗam ɗumne ko tamaroje windetake ko tamaroje waɗirte wona ko windete nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓuri rende alqur'ana kono o windanano ɗum ƴettete tamarore totte moƴƴo ƴakka e hunuko mum so wawi aywa wadɗo tuuɗde ɗum e hunuko cukalel ngel tuutirde ɗum noon ci ndiyam ɗam hunuko cukalel he tawa ko heddi ko ƴakkitinde jahata e ndiyam he o waɗi sunna nelaɗo Allah mo wanno so ronki o wukkita ɗum e kaas ndiyam seeɗa ɓeyde hen fiwte ha laaɓa totte yumma o wiya yo ardinir ɗum e makko nde o fuɗɗo hokkudemo hendu ɗum fof ko ñande hen o wi ɗum fof ko ñande o jibina moƴƴuɓe noon waliyaɓe huncanaɓe ƴellitiɓe wonkoɓe kabri e ko Allah andini ɓe e gandal ladani ɓe mbi so tawi a siftori ñaganade ɓiɗɗo Allah yo Allah dandumo e ñaw cheytane a jangi fatiha qul a'udhu birabbil falaq wa bi rabbin nas e ayatal kursi a tuuti ɗum e jungo ma a momi e koyel makko
dandumo aɗa faandi yo Allah dandumo e ñaw cheytane habrama o wuur habrama on wuurat ha maaya ñaw cheytane hoore yettaki ɗum somo siftori so a siftori a jangi fatiha e inna anzalnahu momɗa e koyel makko jippinɗa ha koyɗe e anniya yo Allah dandumo e jina yo Allah dandumo e jina jarribama jomum ne wuurat ha yaha so Allah haaji jinata fof ko ñande hen o wi ɗum fof ko ñande o jibina so tawi noon omo jogii inde dammuwol omo jogii dammuwol walla njaru mum omo jogii dammuwol ma njaru mum ɗum ɗon o fada ha ñalawma nde arta so ɗaminaaki so ñande hen unni so ñande hen o inni selli so janngo mum selli so ɓaawo janngo mum selli ndew inni fof ne sella balɗe jeeɗiɗi ko joom dammuwol ngol jeeyi ɗum sunniyatu dammuwol ngol kangol wiyeteɗon haqiqa ha ñalawma jibinede nde arta so finiri inde sunnaji ko tati ko ñande hen o femba cukalel ngel wona kaari wona ko kaari wona ko gorgolajo ko bawɗo tan kawru pembowo alane ko waɗete hen wona goro wona lamɗam kujjirɗam ɗam wona gawri hay hunde waɗetake e majjam on sanga o fembe baabiraɗo ƴetta sukunu ndu totta baylo peesana ɗum kalis danejo ƴetta ɗum sakko ma o qimɗo ko ɗum jaratno ɓurata capanɗe jeegom jeetati temedere o itta ɗum o sakko o ubba sukunu ndu o lartana ngel inde sunniyankore o innamo dammuwol hirse oɗo tartib o wi hono ni henno no haaldi ko ɗum heewi gollede ko ɗum woni ko heewi gollede fembe inne hirse kono ina dagono o wi kono dagi noon kadi ɗum lullutodira baasi fo ala weñodirde ɗum so tawi ko jama innu ɗon son gayni wasif oɗon mbawi innude ngel ɗon saabu wona o tawete goro tawetake kangel kam haalaka addede ngel ɗum kay ala ɗo jiiɗen ɗum hay nokku o wi ɗum kam ala ɗo jiiɗen ɗum e defte hay nokku ala ko haali ka yimɓe jahata kono on sifa noon ala ɗo ma o yon sifa kam mata ala serenɓe tan gummo seren jaha to suudu ɓesɗo toon en innoya toon ɗum ala gay alhamdulillah rabbi alamin ɗum ko sénégal a sikki debbo janano ene ñantani hoore mum ene waɗi ko uuri ene huufi ɓinguel mum ceernajo ara turo hakkude dande mum e buye mum cukalel ne ɗon wini duwano ngel o wimata huɗanmo aywa so tawi ko jama o wi so tawi koto jama innete oɗon mbawi son gayni wasifa peññinon inde nde ɗon innon tan so baaba hooti femba hirsa ɗum gasi han kadi dammuwol ngol ko sunnaji tati woni hen itte mum sakke miskino itte mum yeɗe ay geeƴorde fuuta koye o masala nanga ɓe nangti hen ha tiiɗi seere ɓe nangti ɗo no feewi wonti han kadi almami kay ma geeƴorgal mum ara tan mi anda to ɓe jaltinta geeƴorde o wi geeƴorde mi anda no mbaɗoyta ɗum janggo mi anda no ɓe jaltinirta de ko ɗo yaltuno kono ko wona almami jeeyi o wi kono koko wona almami jeeyi ala ko koddiɗo moƴƴo tan ko koddiɗo moƴƴo tan nde wonno noon almameɓe nde wonno nden almameɓe ha joni ko moƴƴuɓe men ɗum waɗi eɓe dokketeno ɗum itta hen jeɗamo heddi ko ɗum defe galle walima haalaka hen o wi ay ɗo yangue haalaka hen nelaɗo Allah haalani ɗum yangue noddude yimɓe yoɓe ngar ndefa haalaka hen jonde jama inde yoni soronki ɗum so yonti yimɓe noddodira beele ha julɓe mbarkinoro ndenda tottamo inde goto fof duwo yaha taw goro tawaka goro wala ɗon hay hunde goɗɗum ala hen indene ko ni ayi mayde o wi ay maydene ko ɗon woni ɗo haaɗi ɗum ɗo ɓuuri bonnede hande mayde ɓuuri hulɓinade hande neɗɗo maaya
njiya e nder wuro rewɓe wuro fof tetta jaha toon keewa galle fof rewɓe worɓe fofo irtondira malaikaji yurmede jalta galle jaha tawetake on irto tawetake ɗum dartoɓe jurumdeeru Allah o dartoɓe jurumdeeru Allah noon soɓe mbaɗi gollal ngol ina adda malkiso ngal ne adda malkiso ɓe ballani mayɗo maɓɓe ala rewɓe ɓe yo jooɗo keddo e galleji keddo to galleji mumen rewɓe ɓe yoɓe jooɗo ɓe keddo to galleji soɓe keddima toon worɓe jaha to mayde to fewnamo yotaw ko mayɗo debbo yotaw ko mayɗo debbo ƴeewete tan ko rewɓe fodɓe lodde ɓe ɓen tan ngara murno jettoyo to makko tawamo toon to tarodde to so tawimo toon on saa ɓe lootamo soɓe kaljiti ɓe kasnamo ene dagi ene suɓa gorko ganduɗo daro caggal wirgallo mabɓe ene haalanaɓe mbaɗireni sifanoɓe ɗum ha gasa nde wonno longal mayɗo longal mayɗo ko heewi e rewɓe e worɓe ene kula ɗum ha wonti to mayɗo mayi eɓe neegi nelde gila ɗo ha kuña kaari lootowo ara tawa julɓene ɗo ena tawa e ndew ko hawni ndena hawni o wi ɗum ne hawni longal mayde kay mayɗo kay aɗa wawi ɗum tawde aɗa wawi longal janaba longal ko gotal o wi longal ko ngal gotal e nder l'islam longal janaba ko ngal gotal e l'islam kangal gotal kangal tan kangal noon so tawi ko janaba ko kangal so tawi ko fiilayru ko kangal ko lor sifa tan so tawi ko ɓesgune ko kangal tan so tawi ko maydene ko kangal ɗo noon ngal wiyeteɗo ko farilla so tawi ko juma to juma ko kangal so tawi ko idayni ko kangal so tawi ko ihram soto karmingol ko kangal makka ko kangal ngal wiyete ko sunna ngal noon ko ɗe ko sunna mbiyete kono ko kangal sifa o goto tan to ko farilla wiyete to ɗe to wiya hen farilla ɗo ko sunna o wiyete ɗega ko sunna ɗi mbiyete kono ko kangal gotal kono ko sifa on goto tan so tawi ko mayde noon ina ɓeyde hen ndiyameje ɗiɗi ɗum ɓeyda hen tan ndiyameje ɗiɗi ɗe he ndiyam ko ha o laaɓa ɓandu ndu tundu tan ndiyam goɗɗam ɗam ko ha o uura tan ni foti ko ɓeydi ɗam so tawi laaɓal tuningal ala ɗum iwruga walla ƴettirga ala ko soccumo tan hawo laaɓa nelaɗo noon sallallahu alaihi wa sallam o yamirino yaaɓo yaaɓo kanum nene waɗi sirru o wi sirru ko jiida e sabunde e wonde ko ɗum sabunde ne laɓɓina yaaɓo ene anda ko sabunde so tawi a loppi ɗum seeɗa ha ɗum ɗiggi a waɗe ndiyam aywa a fofiɗam tan waɗan ndi ko sabunde ko ɗum sabunde kono ina jogui sirru kono jogui kadi koye sirru goɗɗo mo sabunde ala omo dartina tew o wi yaaɓo ne dartina tew mayɗo ɓandu ndu arta darto yaaɓo ne waɗa noon ɗum noon ƴetta yaaɓo ewa mbaɗa noon ewa to ala iwruga ɗum noon ala iwruga ma ko ga iwrete aɗa yuppane aɗa soccamo tan aɗa yigga ha gasa aɗa yigga hawa laaɓa ko iwruɗa fof tawa noon longal ngal yawti tawa longal farilla ngal a yawti so tawi ɗum gasi o wi so ɗum gasi kadi ko puɗi urɗi ɗe mbawi wonde fof ko wawi wonde fof yo urtan tan waɗi balngol moƴƴol ko wayno ubbude ɗum ne kadi une waɗe e ndiyam ha ndiyam ɗam uura ɗum noon wona yiggugol ɗum kala e ngol wona yiggude ko weccude tan ko ma wiccude e makko ɗana rufa ɗam e makko ha o uura longal ngal ko noon ɗo ko noon so tawi noon maayde nde yani on mbi rewɓe ɓe yo ketton
woto hay goto ar galle so lootama o hasnama worɓe jaltinama duusamo juulamo rubbamo duwo worɓe ne fan kadi jaafodirama jewa jaaha jalti noon soldateɓe l'islam e moɗon sagatare daro ɗo damal galle ɗo wiye rewɓe hankadi man pokkiton duwo ɗon kala garɗo e mabɓe wiye rewɗo duwo deftaɗo henna so joom saret mi wuro wongo ari ɓe mbiyamo duwo ƴettu saret ene mbiya gorko yoyo temedere capanɗe jeene tawaɗe tawaka nde on